bisimilla mon e ayawo fulful. Ndendori TV ko Abbas Malal Abbas gomu ngotadu Ibrahima Kane katanti leñol. on jarama. bandiraɓe sehilaɓe en mbaɗino jewte ɗiɗi ɓennuɗe. jewte ɗiɗi ɗe bisminoɗen ko biyeteɗo Mariam Sow noon liggantono ko tiers monde enda tiers monde en mbadde makko jewte ɗiɗi omo haalanen haala leyɗele meɗen no poɗɗen jaggirde leyɗele meɗen eno poɗɗen rentorade e enen laddiyankoɓe ɓe holno poɗɗen wattude hakkillaji meɗen e leyɗele men tawa ko Sénégal walla tawa ni koto nokkuji meɗen. de ɗen jewte mbaɗa gasi en jokkodire Mamoudou Déme mo kisal Sénégal wonko o faami hen seeɗa ƴewɗen bismade mo hande beele omo jokkana en nden ɗon yewtere eko ñehete e nder leyɗele men ko wasata taw won ko faami hen o yewtana ɗum bandiraɓe ɓe. ɗum noon hade men fuɗɗade yewtere walla hade men lelnude ko ni mbaɗirten eɗen mbiya ceerno men ceerno Mamoudou Déme mo kisal Sénégal bisimilla ma rendo fulɓe ene heeɗima. mi salminima Pullo Kanté, mi salmini heeɗiyankoɓe rendo fulɓe nde tawno mataw ko Allah haaji tan yimare ɗo kono noon ene wawi ko haalteɗo o ko yoga e heɗotoɗe ɗe ɓuuri hen humpito eyyi ko min noon Allah hokki farta ni arde mboɗa hokka hen miijam o ko miijo joyitiɗo e no jiirumi leydi Sénégal ni ene mboɗo sikki so tawi leyɗele ɗe wonno ɗo jogorte so tawi ɗe jogoraka noon ene wawi ngakkede mawde ara e nder leydi he eyyi ɗum noon koto banggue jangguin walla banggue wittoji baɗanoɗi e humpito ngo joguinoɗen e ko way noon e Allah waɗi kadi o hawridde fartangue ɗo sosnoɓe ɗum ɓe so Allah haaji kala ko Allah andini hen mani kalat bandiraɓe tawi wona ñigore ala ko ƴewde yo findin bandiraɓe ɓe ko ƴewde yo bandiraɓe dañi hen gartam taw gartam ɗam ne wawi nafde en janggo pour ha mbawen jeyide ko marde ko jeynoɗen oto ɓoccitade juuɗe men ɗe. ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe en paami lowdi yewtere meɗen hande jiɗɗen ko famde leyɗele ɗe holno poɗɗen jagguirde ɗum wonko faami hen. joni noon ko ni jiɗɗen wadde yewtere meɗen nde lowre adande nde sen jiiɗi kokken ceerno men ceerno Mamoudou Déme mo kisal Sénégal hakke hojomaji nogas tawa omo yewtana en ko foti yewtude e ko gadduɗen hande ko. so ɗum ɓenni on saaha kala joguiɗo namdal ene wawi namdade mo eko fawti e ɗum ɗon e so nden ɗon lowre gasi wasata kadi tawa eɗen jogui kabruji goɗɗi walla taw mi jogui kabruji goɗɗi ɗi yiiɗi haalande bandiraɓe ɓe e on saaha kadi yimɓe naata e nden ɗon lowre joguiɗo namdal foof e on saaha namno. kono bandiraɓe sehilaɓe ɗo ceerno men Mamoudou Déme haalata ɗo Mamoudou Déme haalata ɗo haade men uddidde ɓoggol eɗen mbawi woppude o haala kala joguiɗo namdal mum ene wawi tongude so tawi en gudditi ɓoggol ngol e on saaha kala namdiɗomo o wasata so tawi omo andi o jaabo so tawi o anda kadi o ala o anda nde wonno hay mi anda koye gandal jeeya. ɗum noon ceerno Mamoudou
en bismimama rendo fulɓe bismimama kamɓe fof hande eɓe cabbima ara e caali jakka ɗum noon hande kaleten ko haala leyɗele meɗen e haala titre foncier kalete tono so tawi wonko ganduɗa hen pamno ɗum bandiraɓe eyyi Poulo Kanté no mbiruɗen nane ni probléme leydi nder Sénégal wona leydi Sénégal ndi to banggue hertago ala ko leydi guurandi ndi leydi ndemetedi ndi leydi mahetedi ndi leydi hutortedi asetedi ndiyam heeɓe walla gueɗe goɗɗe kutorteɗe aduna heeɓe saabu nder leydi to ala ko ala toon ndiyam ne toon jamɗe ne toon kanŋe ne toon e ko wona ɗum fof ne toon koko hippi heddo ko ma adduyi ndin leydi ɗo hande endi waɗi woƴƴaji e nder leydi men to leydi Sénégal to en tant que leydi kertan pour ha yimɓe mbawa famde ko sababuni ɗum alay sago yimɓe duttuno ganni ganni o wona no jeeruɗen leyɗele men ala ganni o hol kuuɗe gaddaɗe e nder leydi Sénégal ha wiya ko yimɓe kala pote leydi a faami ha wiya ko yimɓe kala pote leydi kamɓe yimɓe fotɓe leydi ɓe holno ɓe potire leydi bisimilla ene hen noon an donki e rutto tan jaaha TV live sa yi TV personnel tan jiya rutto sa ruttima toon wasta jiya ko inchallah par ce que won daaroɓe quoi inchallah bisimilla eyyi donc firti ɗen kuule ko jeeyi sababu wiya yimɓe kala pote leydi e holno yimɓe ɓe potire leydi he holko saabi wiya yimɓe pote leydi kadi yimɓe potani hen ɓe ɓurna ɓe tota ko adduno ɗum e ɗo ɗum ummi so ɗum ari en tant que laamu état ko jeeyi wi ley jeynima leydi Sénégal ene hokka kala bawɗo remde kala bawɗo liggoɗade jeeyi leydi tan ko liggoto ɗum firti ko laamu yejjiti yeddi jeeyal gonnogal ɗon ngal artiri jeeyi keso wiide jeynoɗo leydi emo alano leydi ndendi pote leydi ɗum noon ko sarɗi waɗi noon loi waɗi noon on loi holno ardi e holno loi goɗɗo deftuɗo hen waɗi ha ndin leydi ndi ganduɗa ko laamu ngu tan jeyɗino laamu ngu ruttiti renditi jeynare leydi ndi e woɗɓe ko wayno goomuji goɗɗi jeeyaɗe nder calɗi laamu ko tawɗi ɗi gona laamu tan koɗi communauté rural ɗi mbiyete walla commune ɗum kadi ɗo sarɗi ɗiɗo sarɗiji ɗiɗi mawɗi koye ɗiɗo jiɗen artude sen gaari ɗiɗo kalden e bandiraɓe ɓe jokkodiren e bandiraɓe ɓe kolluden ɓe hen ko ganduɗe ko famɗe e hitande Sénégal heɓata hoore mum mawɗo goto bisimilla kilifa leydi allo ko mawɗum tabarakallah eyyi ko kañum kay eyyi machallah alhamdulillah eyyi tabarakallah machallah ɗo joni komin fuɗɗiɓe komin honno min tonguirno yewtere nde wayata ɗo joni on goppammo haala fodde 20 minutes e so minutaji nogas ɗi timmi e on saaha jiɗɗo namnade foof ene wawi namnade eyyi ɗo joni koye plein yewtere o woni eyyi dak ɓurande a darani télé ɗo gonɗa ɗo eyyi dak ɗum no wadde muñana yimɓe tan ɗo henna e 20 minutes e on saaha aɗa wawi wattude sall joom inchallah on jarama kitaɗe ɗe Sénégal heɓata hoore mum France ene yamiri leyɗele Afrique foof moni kala yo heɓ hoore mum tawi on saaha ni leyɗele ɗe namdaki loi goto waɗa noon wiye la loi cadre 58 keɓluɗo keɓgol leyɗele ɗe koye mumen e hitande 1959 kilifa men goto numɗunoɗo ene wiye Mamadou Dia on heeɓi laamu ngu en 59 kanko wonno président du conseil kanko e Senghor e woɗɓe ene waɗi ni tubakoɓe ene goni hen
ɓeeno felliɓe ɓe tubakoɓe ɓe ko felliɓe yaadude e Sénégal jaade Mamadou Dia e Senghor e woɗɓe ha Sénégal wi indépendance e on saha en 1960 hitande ujunere duuɓi temedde jeenayi e capanɗe jeegom kanko Mamadou Dia o artiri to Sénégal tout sagataɓe nayo hen goto ko Cheikh Hamidou Kane wiyete o woni kanko wonno commissaire du plan kanko wiyano yo eɓɓan Sénégal miijo e nder duuɓi nayyi tuggude 60 ha 64 holko Sénégal fotata liggade holko Sénégal fotata gollude beele Sénégal ene wawi ɓamtade hoore mum darna jimde ɓamtade leñol mum e leydi mum tawa natti wasa fawade hay goɗɗo goɗɗo ɗum woni indépendance o artiri goɗɗo no wiya Abdou Diouf o waɗi ɗum gouverneur de la région de Kaolack o artiri goɗɗo no wiya Babacar Ba o waɗi ɗum gouverneur de la région de Tambacounda Cheikh Hamidou Kane o artiri ɗum no yiɗi wadde ɗum ko gouverneur de la région de Thiès après o itti ɗum toon o artiri ɗum commission du plan omo wonde Touba goto no wiye Roland Kola on wonno directeur makko cabinet on addinimo tubakoɓe hen goto no wiya Henri Desroches kañum wonno créé école nationale de l' économie appliquée hande kono Dakar e nder on école waɗi toon duɗɗal goto no wiye collège coopératif ɓe jaltini miijo holno leydi Sénégal ndi wontiranta Sénégal gartam tawi moni kala ene wawa hutorade leydi ndi daña hen wuuro hen leydi ndi daña hen Sénégal yalta tan e gurdam ndema guerte saabu ndema guerte ka kamɓe miskineɓe remoɓe guerte ɓe ɓuuri jogade gartam remoɓe guerte ɓe ko sernaɓe ɓe on diwan bassin arachidier kamɓe galle Mourideen ɓe e galleji goɗɗi serifaɓe diine mawɓe ɗe gonno ɗon ene jogui fannu ene jokkodirno e tubakoɓe to banggue ndema guerte ka e nder colonisation kañum e les commerçants traitants ko wayno les libanais ko nden wonde libanais ji garata e nder période coloniale tuggude 45 à 59 libanais ji mbatti arde Sénégal ko ɓen libanais ji mbaɗanno commerce de l'économie de traite de l'arachide e on saaha kamɓe libanais ji soodoɓe guerte ɓe eɓe jagga ɓe joytoye e kamɓe hilifaɓe diine ɓe almumen ndemanta guerte ɓe kamɓe tan joguino gartam e ndema guerte ka remoɓe guerte ɓe jeynoɓe guese guerte ɗe ngala hen gartam ngam ittude ɗum ha kamɓe remoɓe ɓe ɓe jeyno koye mabɓe koɓe jeeyi kamɓe ɓe jeeya leyɗele ɗe ɓe jeeya koɓe ndemata ko taw ko remete ko a faami de ene wawa addande ɓe gartam addana kadi leydi ndi gartam kamɓe hilifaɓe diine ɓe jalta e fannu ndema guerte ka kamɓe waɗoɓe ko économie de traite ɓe jalta e fannu ɗum laamu ngu hertodira e dendagal remoɓe ɓe on saaha to men fuutankoɓe gumete Fouta jeeya mbaɗoya nawetare diwan Kaolack on sa taw kalis nannama to men impôt ji mbatti yoɓirede kalis o dañata ko diwan Kaolack to woni dawa ɗum nawetane walla ni won waɗaɓe pala alay saago guitta to men tubakoɓe colonisation garfiri ɗumen no nawi ɗumen Kaolack pour wawde ligganade tubakoɓe to banggue ndema guerte ka beele ndema guerte ka ne wawa yarude yeeso Allah waɗi kanko Mamadou Dia e miijoji ɗo yagori o wi gueɗe ɗiɗi ɗi poti darnede e nder leydi Sénégal goo laamu ngu jeyno leydi ndi natta wonde jeeyi hay goto beele soni gollama nden laamu ɓurata wawde jogade kattanɗe wadde organisé leydi ndi ha leydi ndi adana leydi ndi gartam adana leydi ndi remoɓe gartam o waɗi ko wiyete coopérative so laamu ngu jeynima leydi ndi coopérative uji ɗi lomto sernaɓe ɓe lomto ko commerçant en traitant en ɓe te woni coopérative ko demowo remoɓe ɓe ndenna mbaɗa coopérative hakkude men on coopérative noon omo jogui josal ngal ganduɗa wonko wonata hakkude makko e laamu so woni ɗon o saaɓe mbawa rembude gueɗe ɗe ɓe mbaɗi coopérative ɓe mbaɗi politique biyeteɗo animation rural findinde remoɓe ha kutoro ko jogui ko e nder ndema beele ndema kana wona gartam taw gartam ɗam so ɗam ari eɗam nafa demowo o eɗam nafa laamu leydi ndi eɗam nafa mo ɗam mo wona demowo nder leydi he ɓe ɗiɗi caltati ɓe mbi yo miijo wedde no loi domaine national waɗira ɓe mbi yo miijo wedde no animation rural waɗira ɓe mbi yo miijo wedde no coopérative uji waɗira on saaha coopérative uji ɗi guidi jibinede e loi domaine national nde wonno
heñaare nde wonno ko yo kanko Mamadou Dia yo iltu ko remoɓe ɓe e juuɗe commerçant ji ɗi o ɓilta remoɓe ɓe juuɗe sernaɓe o waɗi animation rural woni findinde remoɓe ɓe e jangguine e nder ɗemɗe mabɓe holno ndema jogorte wona nde holno remirte e holno ndema jogorte ko fagga e remru e ko holno tabitirte holno joguirta adda gartam taw noon ɓe jangguina koye ɗemɗe mabɓe ɗum woni animation rural ɗum woni animation ko woni les coopératives o waɗi créé société goto wiya on cadre caggal makko noon on cadre waɗi gurdam goɗɗam kono mayri garoy toon so tawi namde Allah waɗi e nder 62 kanko Mamadou Dia o haɓe Senghor ɓe cirti kono miijoji ɗi a faami de gopaha miijoji ha hannde ne continue miijoji jeeyi taw sabu loi o continue no yaade omo yaama omo miije ha 1963 Senghor wi ene wayla gonka leydi Sénégal ki don ba tuggi ƴetti miijo mum tugge miijo Mamadou Dia wanno ngo kono waylimo to banggue no jogorte ni o liyo kanko Senghor o sembina coopérative uji ɗi o sembina animation rural mo demowo o jangguinirte no remirte no ndemaka jogorte ko faggude remrude ɗum hisirta kanko Senghor o firti ɗum o wi ko omo hokka kala diwan mission développement agricole Sénégal e kala diwan mo totti mission on diwan o waɗa ɗon société d'état on société d'état halfine yo wallu yo yaade remoɓe ɓe beele ne remnon ɗumen ko Sénégal ne foti jogade to banggue ɓuura e ko Sénégal ne fota jogade to banggue jikkore wawde yaade wiide jogal leydi e nden woni e 1964 ɓe gooti loi de domaine national kono on saaha nde loi de domaine national wota yaadirno hen ko fandare beele demowo no jogo doole c'est à dire loi o yo wallu demowo ha wawa dañde ko dañata ko mo ala o loi o hokkamo fodde o daña leydi beele kanko ɗon wawa remde donc ko loi do sosande do miijande do waɗande o waɗira komo ɓeyda gartam e remoɓe ɓe omo walla mo ala omo ɓeydana remoɓe ɓe gartam omo ɓeydana ko wiyete autonomie c'est à dire jogade koye mabɓe e ndimagu koye mabɓe taw wona sernaɓe tambiɓe taw wona commerçant ji tambiɓe o saha noon ɗum firti ko loi o so waɗama ɓe keeɓi leyɗele mabɓe ɓe mbaɗi coopérative uji mabɓe coopérative uji ɗi gonata hakkude mabɓe e laamu taw ceerno ɓilaki ɗon taw commerçant traitant ɓilaki ɗon ɗum woni noon gardi loi o Allah waɗi en 1964 loi o wota ko mois de juin 64 o wota décret makko d' application yalti mois de août a faami e o saha Senghor o wayli gonka ka sembe coopérative uji ɗi usta nde wonno e nder 60 hakkude 1960 e 1962 taw remoɓe puɗɗi hebtude doole mumen kepti koye mumen kepti ndimagu men gandi ene mbawi wurde gaga ceerno o gandi ene mbawi wurde gaga commerçant traitant o ndeke tawi kadi eɓe mbawi marde ndema mabɓe e gonka mabɓe e garta meƴe pawiɗe hen ɓe ɗum hewɓe jiiɗa ɗum to nder Sénégal kamɓe hilfaɓe diine jeenoɓe on diwan ɓe jiiɗa ɗum par ce que ustude martabaji mabɓe ustude gonka mabɓe e coggal mabɓe ko noon ɓe jiiɗi kamɓe commerçant traitant en ɓe ene joguino ɓe jiiɗi ko ustude maɓɓugol ngol maɓɓuno yimɓe ɓe tawi yimɓe ala no mbawno yaada gaga mabɓe saɗa maɓɓuno neɗɗo fiɗɗitima hepti ndimagu mum ene wayno on ustima kono kanko o ɓeydi animation rural Mamadou Dia wanno o ɓeydi remoɓe ɓe coopérative uji ɗi ɓeydi remoɓe ɓe kadi sembini laamu ngu yaadi koye remoɓe ɓe yaadani sernaɓe yaadani commerçant traitant en ɓe nde Senghor ari firti ɗum tawi entre temps tuggude 60 fayi 64 Senghor Mamadou Dia kadi certi jeynoɓe sababu ha Senghor Mamadou Dia kawi ɓe ɓen Senghor ruttito men hokkude men doole nde Mamadou Dia hanno ɗumen woni loi domaine national wotama en 1964 et 1965 o waɗi régionalisation des programmes de développement diwon foof o hokki ɗum mission de yo reɓe ɗon taw ko reɓete ko ene wuura yimɓe ɓe kadi ene wawa addana Sénégal dañde hen kene yeeya caggal leydi daña devise arta e on saaha en 1965 ɓe mbaɗi créé SAED
ɓe mbaɗi créé Sayed en 1965 diwan de Delta o département Dagana ha naɗo ɓe mbaɗi créé Somivac hono on société woni o Casamance on halfina Casamance no Sayed halfinira Fouta ni ɓe mbaɗi créé Sodeva waɗi o halfina région de Kaolack région de Diourbel région de Louga et région de Thiès c'est à dire bassin arachide o Sodeva halfina ɗo ɓe mbaɗi créé Sodefitex halfina diwan Tambacounda yo dumana société hen foof wiya yo golluɗo on mission mo laamu Sénégal hokki ɗum tawi laamu Sénégal wi ko yoɓe ndemnu yimɓeɓe ko yimɓe ñamata beele Sénégal ene yalta e jiggore caggal leydi taw kala ko fonno jiggade ene wawa artude ene wawi ene remoɗo men ɗo kamɓe remoɓeɓe ɓe gona sababu ha Sénégal nata jiggade kono nde société ji ɗi mbaɗa a famide société ɗi mbaɗi ko programme uji goɗɗi ɗi wona ko winda e kayitaji ko kadi leydi ndi tuggude 1964 ha 1970 fi 72 leyɗele ɗe terta e juuɗe remoɓe totta société ji ɗi société ji ɗi kadi mbaɗata aménagé leyɗele ɗe sa yedde ko yamira yo waɗ aménagé diwan maayo Sénégal ngo ɓe kalfinira ɗi diwanuji ɗi joni no ɓaari ko fuutankoɓe kaldeten Sayed haɓe paama probléme leyɗele ɗe Senghor nde waɗi créé société ji d' aménagement ɗi o waɗi gueɗe ɗiɗi wiyete ko colonisation rural ittude yimɓe e diwanuji goɗɗi nawe to remete to ɓaari remo to remete to société ɗi to woni to ɓen ene ngakka yimɓe nawe toon walla ɓen ene cali remde sabu ene cali leyɗele men kefte kanko Senghor o itti yimɓe diwanuji goɗɗi o nawi ɗumen Ronkh goon woni Ronkh goon woni Bundum goon woni Kassak Sud goon woni Kassak Nord sa ari ha yettima Rosso Béthio celata aɗa fayi Fouta celata ko junggo nde no naata e Walo he ɗeɗo ko guure egguɓe ene jeeya to diwanuji men wonnoɓe Saloum wonnoɓe Walo Barak wonnoɓe Asafra wonnoɓe Saloum wonnoɓe Sine wonnoɓe région de Thiès wonnoɓe ha diwan Casamance uji ene gadda ga to men ga yo mbaɗɗon guure gonta remoɓe ene ndemana laamu ngu ko laamu ngu yiɗi sohlude banggue exportation ha wawa dañde hen bénéfice ay leydi ndi heftira noon nde leydi ndi heftade kamɓe jeeyiɓe leyɗele ɓe nde ɓe cali nadde programme Sayed a famide ko yimɓe woɗɓe guitta diwanuji goɗɗi gadda mbaɗa implanté beele ɓen enen nde mbaɗana Sayed programme agricole pour ha pousse jeeyaɓe nokku o oto ɓeydade heftanede beele ne garta e Sayed pour mbawa hutorade leyɗele men hono on fannu o waɗi Casamance to banggue Somivac toon remete ɗo toon ko Baro a faami Casamance toon o puusi yimɓe jeeyaɓe Fouta andi kanko Senghor somo yinno Fouta ɓam to hada makko wiide omo ƴetta jeeyaɓe to o madda ɗumen o nawa ɗumen Ronkh walla de diwan Dagana won wonɓe nder Fouta on wawno nawa ɗumen toon kono o itti ko Foutankoɓe ɓeɗo nawi ɗumen Casamance e yimɓe ferlo ngo e yimɓe région de gonnande région de Louga o sa région de Louga ala wonnata ko Diourbel faami e yimɓe Saloum naɓe e hunde nder Dakaru joni ɗo ɓe ngala liggey ɓe mbaɗa organisé comme ça ɓenne nawa Casamance ɗum jibini probléme gonɗo Casamance joni ɓeɗo nawaɓe Casamance ngari jetti Casamance ganda aadaji Casamance naɓe ganda jikkuji Casamance naɓe kadi laamu ngu ɓurni ɓe dow tawaɓe ɓe jibini haare wonde Casamance nde ɗum ɗo jibini haare wonde Casamance nde a faami donc kanko Senghor o wooti on loi hanke tuggude 1965 ha 1972 aɗa andi ko Sayed jogui ndenka leyɗele Fouta kala jiɗɗo remde e programme état ma rewa Sayed ɗum woni caynisaji mbaɗaɗi ɗi caynisaji ɗi sade Sayed kañum halfina wadde caynisaji e Fouta pour remde hen maaro remde hen tamate remde hen oignon remde hen basalle ko gonɗa ɗum ɗo ene wuuri yimɓe kono heewi ko Sayed rabata ɓuurene hewde ñametako to men ñamete no koye Fouta enen ganduɗen ko gawri e samme e sewil e suuna e feela e ñinikoje ɗum ganduɗen maalo men ngo ganduɗen remete ko samme e sewil
amma ɗum pale ɗe ko makkari e dene e buude e jayeje e ñebbe e kaako ɗum ɗo ngannduɗen nde ɓe ngari so tawi wiyama neɗɗo yo rem kene wuuro ɗum wiyete ko yo rem koko ñamata kono ɓe kaɗa remde ko ɓe ñamata ko ɓe ndemna ko laamu ngu sohli yeyde caggal leydi walla ɓe ndemna ko laamu ngu sohli pour ñamminde gure mawɗe ɗe ko wayno ɗo haɗum on sago ɗum wonno laamu ngu ñamminde gure mawɗe ɗe ha gure mawɗe ɗe deeƴa nde wonno kamɓe laamuji ɗi ɓe mbanno ko so tawi gure mawɗe deeƴi tan sénégal deeƴi so gure mawɗe ɗe deeƴani sénégal deeƴata nde wonno ko ɗen goni gure jiitiniɗi ko ɗen goni yiyorde a faami ari ha ɗon on duwa wotama ha 65 kono noon nde wonno kanko Senghor muƴoji omo andi naddemo e waalo ngo o hefta waalo ngo tan ni ene wawi addu caɗele goɗɗe o nanni waalo ngo e programme goɗɗo organisation de la mise en valeur du fleuve Sénégal woni barrage uji ɗi o haalde Mauritanie o haalde Mali o haalde Guinée o sa Sékou Touré no belɗi o haalde Modibo ke Mali Guinée e Mauritanie ɗeɗo leyɗele ɓe ndenda ɓaari kamɓe fof kodde maayo he holno laamuji majje ndendirta haɗe gaddana maayo ngo garta beela maayo ngo wawa ɓamta wawa tambade ɓamtare ɗeɗo leyɗele ha ɗum siye noon woni caɗele ɓe ƴetti domaine national o wodi no ɓe jaari ɗum ɗo fof yimɓe paama ɗo wona leyɗele ɗe fof ɗe potade to banggue domaine national leydi jeeri ndi laamu ngu jeyinima ɗum en tant que leydi kono leydi waalo ndi laamu ngu jeyniraki ɗum en tant que leydi waalo ndi jeynira ko ndiyam leydi waalo ndi ndin considéra ko ndiyam mi famna yimɓe ɓe ɗum loi domaine national wi domaine national ko gueɗe ɗiɗi ko tawa taw wona neɗɗo waɗi ko tawa tawi wona neɗɗo waɗiri juggum ɗum woni caali ɗi woni beeli ɗi woni maaje ɗe ɗum koye domaine national jeeya automatiquement ɗum woni domaine naturel et le domaine public naturel a faami leydi ndi ɓaade ko ɗo ndi tawa koni domaine public naturel laamu ngu noon kala ko waɗi ko golli ene gollani fofo en gila e laabi gila e courant gila e kuɓeji gila e société ji ɗum woni société publique ɗum ɗo woni domaine public artificiel par ce que ɗum ɗo ko gollande nden ayi loi waɗi kala ɗiɗi domaine naturel o ɗum koko tawa taw wona golle neɗɗo koko tawa wona baɗi mum domaine public artificiel o ɗum koko woni ko neɗɗo golli jungo mum kono noon wona neɗɗo golli ɗum sabu no jeyno ala ko laamu e dow inde leydi tan leydi ndi fof gollani yimɓe beele wona hutorde yimɓe ɓe fof ɗum no domaine public artificiel ɗum koko laamu golli ko yimɓe golli ɗeɗo ɗum ɗo ɗiɗo calɗi ɗiɗi woni calɗi domaine national joni noon nokkuji ɗe maaji ɗe goni ɗo maayo welgo ngo woni maayo men mawgo ngo kongo domaine public naturel ɗon ko tawa ɓaari noon maayo ngo ne ila ɓaari e ngo ila koko ilata ko kala ɗo ko haaɗi to banggue ilam ɗum natti wiyede ko leydi waɗa considéré ko ndiyam sabu wiya ko daɗɗuɗi maayo janji maayo jogui daɗɗuleji ɗiɗi daɗɗuɗi tokosiri e daɗɗuɗi mawdi daɗɗuɗi tokosiri ndi koko haaɗe fongo maayo gotal daɗɗuɗi mawdi ndi ko kala to ilam maayo ngol yetto ɗum considérte ko ndiyam ɗum ko ndiyam donc leydi waalo ndi to banggue sarɗi domaine national ndi wona ndiyam wona leydi ndi waɗira considéré ko domaine national ndi waɗira considéré kone ndiyam ɓaari maayo maggo ngo kay leydi waalo ndi foof endi jeeya e daɗɗude mawdi maayo ngo e il faut yimɓe paama ɗum sabu janggo so haala ka aroyi juridiquement no loi waɗira ni loi no wawi wiide minen min keɓtani leydi min keɓti ko ndiyam amen ndiyam ɗam on mbawa jeyna ɗum sabu ɗo ɗam tawa ɓaari nde ma leydi waalo ndi kolaɗe ɗe fof no fotiri ɗe jeeya koye maayo daɗɗude janji
dowrori maayo ngo donc nden ɓaade woni koni ndiyam ilam ndiyam maayo ɗam ene huttidina ɗi ndeke noon leydi ndi wona leydi koni ndiyam ɗum waɗi laamu Sénégal pour le moment yettaki won kolaɗe woni kolaɗe nder nder ɗe hande hay soɓe liggoɓe liggoto koye pooɗe he kono hollalde nde e nder ndere ɗe yoga e caali ɓe jettaki nde wonno ene waɗi résistance par ce que kamɓe laamu ngu hay sinno ɓe laami leydi ndi ko yimɓe koɓe ɓiɓɓe laamu ko ɓiɓɓe leydi ndi kadi kala diwan ɓe gandi ɓe jiiɗi wotanede on saaha Fouta ene jogii haqqan so tawi rumtima lamɗo tan lamɗo heewan jooɗaɗo ɗo e nder 1970 OMVS waɗa créé aɗan ko ORS wonno organisation des états riverains du fleuve Sénégal wonno a faami nden fedde fusi taw Senghor haɓe sécurité e 70 OMVS waɗa créé nde OMVS waɗa créé ɓe mbi leyɗele ɗe rewo e worgo enen ndendine ngam nafde leyɗele hufngo maayo ngo woni le programme des barrages barrage no waɗe Makka Jama barrage no waɗe Manantali hakkunde barrage Makka Jama woni barrage mawɗo e barrage Manantali o barrage on tokson mbaɗe ɗon pour wadde régulier fleuve o mais oto ndiyam ɗam horde kadi calli goɗɗi mbaɗe kala nokkuji ɗi ilanno walla ɗo wawi yettorno ene waɗanno ndiyam ne ɓefti ɗi gurtidiri ɗum beele yimɓe ne mbawa remde ko Sénégal fotata wawde wuurde taw jibbiyata caggal leydi on saaha nder li Sénégal ga heewi remoɓe joguinoɓe leydi rewo heewi rewo joguinoɓe leydi Sénégal ga nde wonno galleji ɗi kodi gooti Mauritanie waɗi créé société mum nanduɗo e SAED ene wiye Sonader heedi banggue worko banggue rewo e SAED heedi banggue worko ɓe dutti ɓe mbi maayo ngo natti wonde statut national hay leydi gootiri wawa herorade maayo ngo hankkadi ñaworelle maayo ngo wonti statut public international donc firti statut public international o Mauritanie e Sénégal e Mali ndendi poté maayo he ɓe mbawi kutorade maayo ngo no weldiɓe kadi ɓe kutoro ndiyam ɗam no weldiɓe ndeka noon soɓe kutorima ndiyam ɗam ɓe kutorto leyɗele waalo ɗe mbaɗa kon ndiyam ɗum waɗi Mauritanie jogui haqqan wiide ndemowo Sénégal naajo wonta dañi guesa to Mauritanie to remata on Mauritanie jeyini ɗum kono noon to banggue droit ɓaari mbi ko droit public international e nder droit public international he ene waɗi droit public privé international won DIP international mo ganduɗa ene foti haqqe ndemowo joguiɗo leydi nder Sénégal wawa remde guesa mum Mauritanie ɓaari maayo ngo wattama statut international ndemowo Mauritanie jogo leydi mum Sénégal wasa haɗede ɗum ɓaade maayo ngo wonti statut international kono leyɗele ɗe goto ɗo haɗe gayni ɓe mbi maayo ngo wonti statut international kono ɓe gooti article goto ne wiye subsidiarité article o ene wiye subsidiarité article o ko hokkude leydi kala hattan hay sinno leydi ɗe maayo ngo ko statut international leydi ndi ene wawi gollande o gollude e maayo he ko woni ko herori hoore mum ko wasa wadde appliqué no loi o no wiira ni dans sa totalité ɗum waɗi kadi leyɗele waalo ɗe ɗe ɓeydi waɗde complication ene jeeyi majji e jeeynugol majji e 1972 taw ronkama yo gas caɗele keewi ɗi mbaɗi saabu SAED aran e nder diwanuji he fera caynisaji no saisadi perda ni taw ɗon won jeynoɓe a faami calo nadde hen ɓe jeeyaɓe SAED hokka ɗumen ɓe keftane dokke goɗɗo adda caɗele hakkude yimɓeɓe adda ko probléme aji enɗam adda cati ko koddigo catitigu adda kareliji ɗi ganduɗa ɗum ɗo fof ta jeeya koye aménagement alors que aménagement wino ene adda ɓuural wona ceerama e 1972 ɓe gooti loi kesso goɗɗo on woni la réforme administrative holno wertago leydi Sénégal tamirte laamu tan état datta jogade ɗum kañum tan ɓe mbaɗi créer des collectivités locales ces collectivités locales woni les communautés rurales woni les municipales woni les régions ɓe mbaɗi transféré gueɗe kewɗe ɗe laamu herorino ɓe dokki ɗum ces collectivités là ɓe dokki communauté rurale ko doole e mbawka surtout to banggue jimade leydi
ɓe dokki région doole e laamu kono région ala jiimadi leydi jogui hattantal jiimadi leydi ko commune e communauté rural Sénégal to état donc firti kala communauté rural han kadi ni jeeyaɗo e communauté rural o somo yiiɗi heɓde leydi o yahata koto kono men ko rural o waɗane ñawore ganduɗa jugement délibération communauté rural wiye o hokkama sappo naggam o hokkama leydi nden wonno leydi ala no ɗafotede men no feewi ara tan neɗɗo itti leydi hokkuma guila ɗum ari noon natti a faami hande jogugol communauté rural leyɗele ɗe ene addi caɗele goɗɗe kewɗe firti kono communauté rural adda waɗa gueɗe ɗiɗi goɗɗe domaine public emphytéotique et domaine privé c'est à dire domaine privé hokkude neɗɗo haqqe jeynade leydi o hokke titre foncier so hokkama titre foncier a faami de o kanko jeeyi janggo hay sino laamu ne heɓtate leydi makko ndi laamu ngu sottat ɓe mbaɗi fanno goɗɗo ɓe mbi délibération communauté rural ene hokkol laamu haqqe hokkude neɗɗo leydi kono leydi ndi wona jeeyi ko ɗuɓal kadi ene waɗi gueɗe ɗiɗi ene waɗi jeeyi keeri ɗum woni titre foncier o wonani garoy ɗum e jeeyi ɗuɓal ngal jeeyi ɗuɓal ngal laamu ngu hokkuma kayit hokkuma titre bail emphytéotique tawi bail emphytéotique o ko duuɓi 99 ɓiyene mbawi ronde e ɗum sukamani mbawi ronde on bail emphytéotique kutoro leydi ndi kono janggo ñande laamu ngu sohli leydi ndi ɓe keftan leydi mabɓe ɓe duttanma tan ko tampere ma wonnoɗe dow leydi ɗum hewɓe ganda ɗum duttanma ko tampere ma saɗa waɗe remboursé aɗa waɗe indemnisé dokketɗa tan ko tampere ma wonde e dow ko nde mbannoɗa e nder leydi he saɗa wanno huɓere ma janggo hande guure men Fouta ene mbayni so lawol rewi ɗon galleji ne kele leydi ndi lawol min jeeyi mi ɗum noon tan kono jogui sarɗi hettude kono noon ɓaari on mbaɗi hen penuji amin dutto on valeur penuji on kono leydi ndi on duttata hen ɗum woni jeeyiɗuwal hewɓe hande to banggue communauté rural enen jondekini tan kayitel tosel guel communauté rural hokkataɓe guel yonani kayitel guel communauté rural hokkata guel ko délibération conseil rural mbaɗaɗo ratifié par le sous préfet firti ka tottama a ñawanama kono ha watta contrat hakkude ma e laamu duuɓi 99 laamu heftata ma woɗo ɗo rewi il faut jaaha impôt e domaine waɗe enregistré ɓe gara cadastre ara meeto terrain ma ɓeeta terrain ma waɗanamo cartographie holle holɗo heedi e nder nokku ɗo ɗo woni ɗo o hokke numéro carte cadastre on numéro cadastre e kayit mo impôt domaine totanma kaña délibération o ko on yahata état au niveau du ministère de l'urbanisme mbaɗanɗa bail emphytéotique sa waɗana bail emphytéotique ene wayno a jeeyi on bail emphytéotique ene wawi walludema ha mbatta ni heɓde crédit bancaire titre foncier heɓa crédit bancaire adan bail emphytéotique hokkatama kono hande joni bail emphytéotique watte hokkude crédit saɗa jogui bail emphytéotique ma aɗa wawi yaade ɓe dokkuma crédit par ce que janggo sa ala ɗon gandi ko an jeeyi ɗum an jeeyi ɗo bail emphytéotique jeyniwa ɗum duuɓi 99 e mbawi hettude hen ɗum hewɓe ganda ɗum ene moƴƴi yimɓe ganda ɗum janggo so waɗi heddi communauté rural wiya ko yo wat organisé leydi diwan mum beele kala cohluɗo leydi to banggue hoɗande to banggue gollorgal ene hokke ɗon kono noon yaa taw gollorgal ngal o addata ngal ene tollodiri e plan développement local de diwan mum par ce que communauté rural o omo foti jooɗade o eɓɓana yimɓe ɓe miijo ɓamtare e nder diwan he waɗane plan e nder duuɓi 5 eɗen mbaɗa ɗum so goɗɗo addi hunde wiine waɗa ɗon alay saago ƴeewe ko addi ko ngam ene yuɓɓodiri e plan mbaɗa ɗo hata makko hokkede kono yarani ɗum on jii hande hokkaɓe guese
tawi gese ɗe won jeynoɓe keftata kadi yimɓeɓe paama ko laamu ngu totti communauté rural ko laamu ngu tottani communauté rural fof hokkani commune fof leydi ndi communauté rural jiimi ndi laamu ne jeeyi hen 20%. Loi 72 o no waɗiri transféré compétence gestion foncière diwan a faami de ittani ha hande laamu ene jeyni hen 20%. kono noon laamu wonno ne ƴoƴi ɓe jaɓani haalde 20% waydi texte o tan wi eɓe jogui 20% e kala diwan mo communauté rural du woni e kala diwan mo commune woni kono ɓe ko ɗo on 20% wona communauté rural hokkata ɗum ko préfet walla sous préfet ene wayno sa wadde communauté rural ambima haɗima heɓde leydi sa so tawi aɗa andi droit ma sa yeehi to état jaha to préfet walla sous préfet aɗa jogui projet ma préfet o e nder 20% gonɗi e nder leydi communauté rural he au nom de l' état o wawi hokkudema leydi ndi taw waɗama kayit taw communauté rural a waɗi hen ɗum yimɓe kalantaki very important yimɓe kalantaki donc firti leydi ndi hay so ndi renda anande hay so ndi renda to banggue dendal heɓoɓe ɓe tottata ɓe potani wiya ko leydi jeeyi ɗum ko liggotoɗo ɗum firti ko kala miskino mo ala allah nden way taw mo yiɗi liggade kono ɓaare o ala o wawa gollal leydi ndi leydi ndi toon jeeyi makko o mo jeeyaka e ɓen mo jeewaka ɗon ɓaade omo jogui jawdi on wawi liggade leydi ndi allah nden way taw wona ɗon jeeya kono noon omo hokka loi o no hokkimo hokkede leydi ndi o liggo ɗum woni ndendori phosphate e ndendori gese ɗe kefta tawi jomum ala ko lumtinana laamu ngu hefti gese ɗe hokki société waɗa yeeyi ɗum concession anani tawi ko gese jeɗane gonno donade guila e mamiraɓe anande hokkuɓe concession fontiri yimɓeɓe gollere gara a faami tawi golle ɗe garani hande ɓuuri hewde fuutankoɓe liggota ko société ndendori hen ndendori naɓe koye men liggota ko hen ɓuuri hewde liggota ko ɗon koɓe ambaɓe kadi phosphate o ala ko addani ndendori gartam ala ko addani guure jeeya takkiɗe ndendori gartam ala koɗe ko addani communauté ndendori gartam ni ala haali région de Matam koɓe jeeya tan ko phosphate ne yaha ɓe gandaɗa tata ɓe jeeya tan ko punde e cuuki ruy ɗum kamɓe ɓe jara ɗum kamɓe ɓe kandina ko curki pundi ndi e risque uji maladie gonɗi hen ɗi donc ɗum woni caɗele ɗe c' est à dire hay tawide laamu ngu yetti ene hefta leydi ndi waɗani batu ko Dakar fewja he fewna ha laaɓi taw hay goto waɗa consulté société o hokka concession les études de topographie tukkude e Dakar ha yetti to Bakel kala diwan koko ɓeeta ene anda ko woni ɗon mboɗo jogui deftere nde nde barage uji ɗi mbaɗa eɓe eɓɓi koɓe jogori wadde diwan o e nder duuɓi 50 kala diwan tuggude Dagana ha yettoyima to kayi to forage woni to Manantali kala département ene jogui no taƴira ene waɗa eɓɓo ko waɗete ɗon ɗum ko laamu taƴi ene eɓɓite haalnani hay goto kadi fewjiɗani hay goto jaaɓi on diwan ko technicien ji mehi e yaltude dans le cadre de la coopération du ministre du plan ɓen jeeyi sababu mbaɗiɗen ɗi document ji mbaɗiɗen ces études de recherche ce qui fait que hande e nder diwan Dagana ha yettoyi Manantali kala ɗo pétrole woni kala ɗo kange woni kala ɗo jamdi woni kala ɗo phosphate woni eɓe gandi ɗo woni kala ɗo remoto barkina eɓe gandi ɗon ɗin plan ji koko mbaɗa deftere mum joni hewɓe gala deftere nde min dañi ɗon fartangue dañde deftere nde ko on sababu liggo e groupe maîtrise de l'eau ministère de la coopération hitande 1982 ha 83 84 on saaha sallino ngo ene yanoɗo Dakar yiiti toon rapport goto américain holno barage uji ɗi jogorte tawi barage ɗum ko rapport o haali ko haali ko musiba o arti ɗo e France o waɗi campagne contre barage uji ɗi en 1982 83 on saaha ko gouvernement français on saaha wonno pellel to tubakoɓe ɗe naati hen pour wadde soutenir Salli gouvernement français pour heftude ɗum juuɗe Salli waɗi créé un groupe maîtrise de l'eau on saaha min komi étudiant mboɗo jangga collège coopératif tubakoɓe nane ɓe kalni ɓe wondunoɓe Mamadou Diaɓe ɓen jangguiniɓe a faami ɓen puuɗi yaa toon on saaha mboɗo waɗa hiɗanam premier am doctorat mboɗo waɗa ɗum e probléme leyɗele waalo ɗe mboɗo windi hen deftere a faami